ɗum fof yiyama jafudede won wonɓe ɗa Afrique to Amérique to won wonɓe hannde Asie e leyɗele ko nawaɓe mbaɗi ko cuuɗi mumen ko worɓe gaddi ɗumen toon enen gollo ɗeɗon golle enen jeeya ene mbaɗa hen hunde fof enen mbaɗa ga film aji jaaduɗi hen won noon way tan kono ko wiyete sexe ni hakkude dahamme debbo walla dahamme gorko ma mbiya ko ɗum ɗo woni fof ko ardi hayso haalis ne haale kala liggiɗo e haalis ko ɗum ɗon yiiloto ewa on noon ko toon fof woni ko jomum liggonno so worɓe mbiyanoma ewa jawdi ma ndi sa liggima hay hunde a dañata debbo a dañata galle jooɗo a dañata oto jooɗo mbaɗa nde goto liggoytako jooɗo tan ko digadal jama ewa joni noon ɗum waɗi kala jiiliɗo hen jawdi ko ɗum atoto dañde galle dañde oto dañde debbo ewa eko wayi noon ɓuura giƴu men wawa ndeke noon oɗon jarabi noon so heewi ha a ɓurtini hakkude maɗa e Allah a natti hersude hakkude maɗa e hoore ma taw hakkude maɗa e fasɓe ma hakkude maɗa e diwan ma hakkude maɗa e ɗemgal ma oɗon so tawi ɗum ɗon a yejjidi ɗum tan a wawa fasnade konngol Allah walla fasnade konngol neraɗo Allah sallallahu alaihi wasallam nde noon ɗiɗo musibbaji ko kewɗi Allah e sago ɗi ndare cukalon tokson naati hen kala ɗo jaaɗa hande e télévision aji hay film aji nanɗo e nder leydi mene ko baɗaɗi ko nande wiiri en ko nande gueɗe biyeteɗe mbettel en ko wiyete ga en gueɗe goɗɗe won gueɗon puɗɗi kon nadde hankkadi yimɓe ne kolle no jogori fetilaji kolle no keɓtirta rewɓe kolle no moɓe ndewtono ga ene caggal cuulo ne keɓta ɗum ɗo fof nana hen ɗum ɗo wona ko walli en so tawi yimɓe ɓe jiiɗi ko film aji ɓurɗi moƴƴude so jiiɗi ko hunde ɓurde wawde addude haalis hannde min e banggam wonko jawmi e majjum wonko ɓe kaaro ko goonga ene laaɓi ene moƴƴi e kono kadi wonko wallani sabu e nder film aji ɓe kolla wonɓe beddaji waɗoɓe agression ene mbara ene hannde ala ko jaratani ɗumen ene holle baabiɗaɓe dogdoɓe cukalon tokson ene holle sukaɓe yaadoɓe e mawɓe ɗum ɗo fof ene woodi hande l'homosexualité wona tan no mbirɗen ni cukalon tokoson goron walla nde won lesbianage kalteɗo fof hande ko ɓuri adda tan koko wiyete sexisme sexe ko ɗum ɗon a jaafoɗon gonnigal tan kala mo jiiɗa ko ɗum ɗon e tawa nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam oɗon gandi hay sharia ene haala yimɓe Allah mumen weerɗude ni e ɗeɗon gueɗe e wonno sharia ɗi mbiyata so tawi neɗɗo nanni al awra mum e nder ko wayno kullel ko wayno nagge ko wayno mbabba ko wayno hay sanno ko butel hay sanno ko sabunde kala ko waɗi wuddere a nanni hen aɗa ɗum ɗo fof ne waɗɗima lotade ko wayno janaba ɗum ɗo fof ɗiɗo ñabbuji fof ne gonno luuɗiyanka galle wonno hay sanno ɗum ɗo joni koko ronta e diwanuji men e nokkuji men he ɗum kam fuɗɗima ɓurtude bandiraɓe teddu sehilaɓe ala mo ɗum woppi noon ala mo wawa wonde ɗum ɗo mbawɗa ƴeewde fof kala dow ko towi ko fof haw jippo lesɗo ɓuuri lesɗude ɗum ɗo ne mbawi yiite hen koye bandiraɓe teddu sehilaɓe ew tinnoɗe daroɗe hen hande e nder Amérique walla e leyɗele ɓurɗe yaarude yeeso kala mo jiiɗa toon ko patron so ministre mum so député mum so président tribunal mum ko ɓuuri hen hewde ko ɗum ɗon woni to leyɗele gonade kayno ko nande européenne ko nande Asie en ko nandi hande e nder Amérique ɓen ɓuuri ɗon hewde aɗa yiya journaliste ɓurɓe lollude ko ɗum ɗon woni gurdam mumen ko gorko e gorko walla debbo e debbo aɗa yiya fettoɓe baluji nanaɓe aɗa yiya yimoɓe anani aɗa yiya yimɓe joom jawɗele en yimɓe joom konguɗen e diine islam o e ko wona diine islam o fof taw ɓeɗon jogui ɗeɗon caɗele ndeka noon ɗum ko ñaw ko musiba no musidɗo meɗen gueɗogal so wirno hankkini en sikka ko ñaw ba sikka ko ñaw tigui wona sikkude ko yananede ɗum ɗon ñaw ene hen bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe yaaɓe caggal leydi ɓe gandi won hen so tawi tan Allah rokkima mbaadi rokkima jimme jorɗo sa debbo sa gorko
e ɗeɗon leyɗele sa renta gon ɗum natanen ma yi tan jiɗɗo mo horsinma aɗa wiyana wawi rokkudema jawɗi taw gorko hono ma wiyana wawi wattudema gorko e ngara aɗa wonde mum ewa rokkuma kala jawdi jiɗɗa ɗum ɗon heewi hannde heewɓe nanɗon no kaw bocce wiri hankini neɗɗo yaha ɗanno e lebbi jeegom tawa babiramu mum e taniramu fof maayi koye nder ladde ɗon kiɗen hay buus sappo e passe ko gartiri kañum artama ga galleji waɗa ga jawɗi ene rokkira ene waɗa hen hunde fof ewa ko gonga ni ene woodi waɗoɓe koppiji haalisa ene woodi gueɗe kewɗe batteɗo ana haalis dañete kono ko ɗum ɗo woni hannde dañal manggal ngal min jii yimɓeɓe ene parni e nder ladde en etene kadi leƴƴi men boɗeji naɓɓe diine ɓe safalɓe ɓe so tawi en ƴeewiɓe ewa kadi e leyɗele goɗɗe tan wonmo nanmi hankine haala ene wiya to banggue nigéria niger mi anda ko Aissata Sy e ɓeɗon ne fof kadi ene mbaɗa ɗeɗon gueɗe kono hannde ceerno ala fof ɗo woppiri boɗejo o ɓalejo o ceerno o julɗo o jangguinowo o mawɗo leydi o bawɗo wonde fof ala fof ɗum ɗon kadi yiitede heddi kay ko mbasen yiitude ɗum emo meɗen mbasen yiitude ɗum e ceerno mum kooliɗen o walla mbasen yiitude ɗen e gorko mo jibinɗen o walla babiraɗo jibinɗo en o walla mbasen yiitude ɗum e koye men e kono kam hannde ɗum ne heewi e aduna he so tawi tan on ƴeewi amo anduɓe banggue diine e anduɓe banggue diineji goɗɗi ɗi joom jawɗele en so tawi en jii ko ɓeeɗo fof nana hen firtani ko kamɓe fof e ɓene hen kono won waaɓe no maɓɓe ni suddiɓe ɗiɗon ɓorniɓe ɗiɗon wutteji ɗiɓe ɓorni kono noon tawa kañumen mbaɗa ko beela e nder aduna he deka noon bandiraɓe ɗum ɗon sernaɓe ene foti andinede ɗum mawɓe diine ɓe ene foti andineɓe ɗum babiraɓe joom galleji ɓe ene poti andire men miiraɓe men e yummiraɓe men nder Fouta ene poti haalanede ɗum saabu ɓe ganda ɗum o bone ɓe meeɗani nande ɗum o musiba ɓen meeɗani nan ɗum e kono noon kala no bonnirta kadi ɓe kollama eɓe jiiya e puttini guiti saabu ene woodi télévision ngaji jiiya joddoɗa ese joddoɗa e ɓiye jiiya tubaka ara ga wona e ɓuucade goɗɗon kam fof ɓe ɓorto ɗum ɗo fof ko ñamminde cukalon kon guite ewa ɗum waɗi hannde kala cukalel hay sene yara ko duuɓi tati eɗen puɗɗara ɗum nde ɗon bonande cukalel ngel ganduɗa ne jibinata ne wiyete ko aha ko kaari beela nobani kaari walla beela aɗa nobi kaari ayi cukalel tuusel jaaroyel hitande duuɓi ɗiɗi min de ngel ɗo ɓad nobi ɗum walla oɗo ko joom suudan wonata walla cukalel ngel mawna to ƴam mum woni taw ne yara duuɓi tati duuɓi nayyi ewa hankkandi ayi on puɗɗimo nanude haqqille mum gilli on puɗɗimo nanude haqqille mum gilli ko kaari ƴamataɓe walla sa addanani sa addanani ɗam ɗo nde mi hayti ƴamdema ay jiiya jomum ne puɗɗo guila ene pamɗi ene kalne ɗum ko gueɗon kon ganduɗen fotani nannede ni haqqille cukalel oɗo ni ene foti yiddema walla oɗon foti ƴamdema ko noonne kadi basal ene atta ɗum ɗonne kadi basal ngal ganduɗa babiraɗo mo ganduɗa ne joguino galle mum e nder Fouta woppa e ɓesgu mum e nder Fouta woppa fokkiri fof faya Dakaru tawa wawa luwande ɗum ko foti luude ko wawa sodde luude cuuɗi ɓe sukaɓe makko rewɓe goɗi wawa luude cuuɗi sukaɓe worɓe ceerde fe wawa luude cuuɗi kañum ne ɗo wonde joom suudu mum ala ko kamɓe fof ndendal suudu woni cukalon ɗanotako so tawi Allah addi e maɗa jarabi yidde ɓadade joom suudu ma walla ɓadade joom galle ma cukalon ɗanaki ene woodi hen ko dilli fof tinat so tawi gandi ko mbatta walla woodi no bettiɗo oɗon mbatta oɗon jaggodira oɗon ɓuusodira oɗon pawdiri koyɗe oɗon leeli e ɗum ɗon ceerno ɗum ɗon foti kadi ma addan cukalel ngel haqqilantagal holkono ene baba mbaɗat ɗum eyi ayi ɗum ɗo fof ceerno bandiraɓe en foti rentade e ngollon derdugol comci ɓornogol aɗa yiya e nder galle hannde jiiya babiraɗo ɓorno kilot mum walla ɓorno pisma mo ganduɗa ko jeynotoɗo ɗum ɗo ko gueɗon kon ganduɗa nanɗo walla yumma yalta ɓorno pantalon mum jippe yaltina enɗi mum ɗum ɗo fof ene adda gueɗe ɗe ganduɗa ko ponnoɗo suudede so tawi en paami no Allah wiiri ni arwaji debbo woni ko haali en foti yaltu tan ko yeeso mum e koyɗe mum hay ɗum ne ko wiyete ɗo joni worɓe arɓe wiyeteɓe ko intégriste en ɓe ɓen ni wona kañumen ko hiɗo mbiɗo ko yo debbo murno hoore mum fof tawi hunde yi hay enen ndene Fouta so debbo resama are nder galle ko kesso anani ko jomajo ko kesso so yalti he wadde ɓurtugal omo hersanno ni yiide e siiko hay somo ñama umminde ɓurtugal ngal o sakka less anani ko ɗum ɗon wonno kono hannde debbo mo
mo ganduɗa kañum fewji dewgal mum ha gasi fokkiti waɗi réception mum haalnoye giƴiramu mum haalnoye babiramu mum haalnoye taniramu kaari rese walla ɓar rese ñalama kaƴa ɗum noon kay hankkandi andi wonɗo ummi wonɗo fuɗɗi holko tagni hannde sukaɓe suusde daranade koye mumen e dewle mumen ɗum noon bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe e ndeɗo toɓɓere wiyeteɓe homosexualité alay sago goto fof werlo hen haqqe mum werlo hen yiyande mum ko musiba noon ko musiba heddi tan koyo Allah hannan en ɗo mbawen falade ɗum gila ko yaawi ɓe mbi so e tinni ɓe mbi so cumu summi dow jeeri holko heewi ñifirede nden mawɓe ɓe mbiyata ko ƴiƴam sagataɓe eyyi ɗum ɗo noon firti ko so tawi musiba ari wuuro ko sagataɓe ɓe daroto dokkodira juuɗe mumen e yummiraɓe dokkodira juuɗe mumen e baabiraɓe nodda ɓesguji men ɓe ciftina ɗumen tindin ɗumen kan ɗumen musiba garɗo ko ɗum waɗi nden tindi mawɓe men mbaɗannoɗi daari mawɓe men mbaɗannoɗi jewte baabiraɓe mbaɗannoɗi debbo hade mum resede wooda debbo garɗo ene yewta ɗum mawɗo debbo wona e nder leegal ne haala ɗumen so tawi on ndesama ko ni debbo ko ni yaari ɗum ne kadi ne adda needi yumma no foti wonirde e yeeso joom galle mum walla kadi baaba no foti wonirde e yeeso ɓiɓɓe mum hankkadi ko fasɓe maɓɓe ko pamɗe ko fof ko joom wawi yejjidde ewa ɗum ɗo noon alay sago so tawi ɗum ruttanaka e nder leydi men he ko télévision ngaji tan dokka ɗen ko whatsapp uji tan dokka ɗen ko film aji tan dokka ɗen ko wonɓe wiyoɓe hannde ko kañumen ko yimɓe mawɓe kañumen jogui kommude leydi jooɗo e télévision ƴetto mawɓe en ƴetto taniraɓe en ƴetto jatiraɓe enen mbawi hunde fof enen bakkili hunde fof so tawi ko ɓeyɗo gon référence men hay référence goto ceerno bandiraɓe garani teddugal ngal heeli ko gacce ɗe natti e hultoreedu natti e kerse natti ewa hannde goto fof waɗat koko wela e gurdam mum dañƴo buuɗel fof sikka kañum woni aduna o fof ɗanniɗo arti fof so wona hen mo Allah reeni umborino koye neydi moƴƴiri ewa so tawi ara hen hay fuuyat ɗum noon bandiraɓe teddu sehilaɓe en jii leyɗele ladde ɗe no mbayi goto men fof ne andi no yirtota goto yiiɗa no yiiri ladde ni ko ɓuuri en heewde enen ɗanniyankoɓe yaaɓe ladde ɓe no jiirɗen ɓe tawɗen ɓe no guurdiri hakkude mumen e rewɓe mumen e ɓiɓɓe mumen hay goto men yiiɗa bam men walla nene men wuurde noon e joom galle mum hay goto men yiiɗa resirede walla resdirde noon jiirɗen ɗe gayne gueɗe eɗen mabɓe eɗen goɗɗodiri aada eɗen goɗɗodiri koye gueɗe mbaɗeteɗe ɗum noon waɗi so tawi en tawi mbaɗɗeɗo gueɗe yoɓe goni luuɗiyankoɓe mbaɗa ko boni paame ɗum ɗon koye maɓɓe kamɓe gaddi ɗum koye ewa hay sanno no wonnoɓe nonta ɗum kono tinde enen hoto naati enen hoto mbiyen eɗen ñemti oto mbiyen eɗen ñemtinaɓe ewa saabu kullol nguuro woni dow jeyde koye wona kañumen guurata nder maayo eyi ko wuurata e nder maayo kay wona kañum guurata dow waalo gueɗe hen fof ɗe kuulle muɗum yimɓe mbawi hoddude mbawi takkodirde ko gonga noon koddigal e takkodiral ene wawi bonnude ɗum waɗi yimɓe mbi neɗɗo wawa waylude wuuro ko wuuro neɗɗo wawa waylude jikku mum ko wuuro wawa waylude jikku muɗum sa tawi no wuuro wuurde fof noɓe ɓornoto noɓe jarani fof sa renaki sa waɗan noon tan a sertat mabɓe sa serte mabɓe ne ewa ko taw kanko Allah danduma hen eyyi ɗum noon duttoɗen e homosexualité yoɓe bandiraɓe tinno yoɓe daaro no feewi yoɓe jirguito yoɓe kaalan ɓiɓɓe mabɓe yo kaalan ɓesguji mabɓe yo cukalon nde won e goron ceerde ɗum ɗon ko ɗum Qur'an haali ɗum sharia haali anani ewa ene woodi sharia ɗum wiyete cukalon mbaldata yummumen mbalta e bammumen haade ko resaɓe ala ko haali noon ƴeftude kon ɗon fof jowodira ɗumen ewa kañumen mbalde nder suudu taw ko ndewde ko goron ɗum ɗon fof musibbaji ne gatta ɗon ƴeftude fabion mbaɗa hakkude galle mbaɗa cukalon goron jaaron duuɓi jeegomen jeeɗiɗa mbaɗa ɗum e cukalon nde won jaaron duuɓi tati duuɓi joyi en ɗum ɗo fof hayso kañumen muynide en woto hayso funeɓe ceerno wona hunde moƴƴere wona hunde yahore ko en wasɓe kono noon ko mbasɗen ko fof kam hoto mbasen diine men hoto mbasen kadi ɗoftade konngol ngol Allah haali ngol anani ene sakke ene fawe saye ko so tawi neɗɗo welama tan ma ñaam ha gayna kam sabminani abbere e leydi ɗum noon ko ɗum tan woni garɗoɓe ɓeyɗo en e ka omo bacci haali ko kadi pour andin ɗon tan ndeɗo toɓɓere ko toɓɓere mawde ewa ko kayre noon soomi fof ko waɗeteɗo ko auberge aji ɗi internet uji ɗi fof hande fof ko gasi ha laaƴi hande baba ala ta haaldude ɓiɓɓe mum yumma ala ta defde hinane mum ha moƴƴa eɓe keppa ɗo bottari deftere ɗo ko ɗon fof defete waɗe hay goto yiiɗa tardude film garowo hay goto yiiɗa tardude lamba garowo ka hay goto yiiɗa tardude musique garowo hay goto yiiɗa tardude hay hunde ko arata e télévision
joɗɗa noon joɗɗa e joom galle ma ala tama taw ñalli o nder ladde walla taw koye téléphone ngaji walla whatsapp uji woni ɓikkon kañumenne ko ɗum jiiɗi yiide a yewtere natti a wiyan ɓinguel ngel no